e anduɓe ko ɗum wiyata wato economics wono ɓangare tattalin arziki ɗum leydi a nanay ɓe bima ɗuɗum policy e ɗum hanjum ɓuri to amma to ɓe bi non ɗum ɓuri kadi to ɓe bi ɓe gaytinante hoore ɓe bima to noy ɗum ɓuriri he ɓe bima no waɗi ɗum ɓuri to tarari ayi mala Aboubacar goɗɗe leyɗe to ɓe bima eɗe gaɗa iri non ɗum sey dara giya enen ɓe leydi meɗen Nigeria en cambiɗiri non ɗum en kewti har ɗon technologie meɗen hewti har fuɗɗen hudinirgo e iri non ɗum to fuɗɗan ko dareten kenan to gimmajum bo yimɓe goni ɓe bo wawi hunde nden joni kadi ɗum wari ɗum natti goɗɗum yanayi ɗum fuɗɗum yimɓe gonani to gimmajum bo dole hunde min e yigo am umminta hunde wakkatire bo ɗum wiya ɗum fuɗɗinde ɗum okka yimɓe gaɗande hunde ɗum wo wawi waɗugo tarari ayi mala Aboubacar bo non no biwɗa joni ta yehi banki mala Aboubacar joni to a nyawɗo ko a wodi goɗɗo ɗon to wato wuro ɓe yamaki a raray gi'a wallahi mala Aboubacar sey ta woyi bañeta ɓaddiki ta saɗa bojjetema a woyi ayi ay giya goɗɗo asibiti ɗum ɓe bima ɓe jaɓata transfert ko bo gaɗa transfert ɗum ma ɗum waña yahugo to ayi iri ɗi hundeji ko a yiɗi soda goɗɗum hunde a yiɗi ñama a wodi ko ñamata ɗum baña jagaɗa irin hunde sodata hunde ɗum sappo jowi naira sappo naira jowi ɗo zuwa naira temere ɗo ayi ay hunde ɗum a wala ceede bo ɓe jaɓata transfert to tarari Aboubacar yimɓe meɗen natti iri goɗɗum haali kadi bo tarari yimɓe bono gomɓe ton to yaasi ton to goɗɗum na gomɓe nder gariri a taway Aboubacar goɓɓe ɓe galama access ɗum wargo banki ɗum goɗɗo meeɗama hutinira banki to ayi bono iri ɓen ɗo yimɓe tawi ɓe kutinira iri ɗum policy ayi bono a torriɓe min e mi yiya wato ko hanno ɗum waɗa hanjum woni min e shawori am handi da ɗum wiya ɗum hunde ko da ɗum umminay ɗum handa ɗum wiya lokaci goni ni ɗum taƴama ɗum wiya diga hande zuwa lewru kaza ɗum darnama rade ɗum okki deadline min e mi yiya ɗum ekkitina duniya yimɓe a hankali kafin komoy wona faami ba mi yi'a gomnati nani irin bolliɗe moɗon ɗe noddoton musamman onon comrade en nihi musamman ɓe economics ni har gomnati dangi mataki bi to janyake ɗum ɗon ɗum musamman kan kotu ko bi'i joni kawai yimɓe meɗen ne handi ɓe jaɓira ɓe jaɓɓoro ɗum hukunci to mala Aboubacar tarari bono ɗuɗum bono hande ta nani wato news ɗum subaka hande a nanay cewa kotu wi'i cewa ɗum jaɓa ceede ɗen to gimmajum bo yimɓe meɗen joni ko horari ayiya goɓɓe tarari ta so itake gaɗa mala Aboubacar har joni mi foɗita en gaɗa tarari ko feɓɓuno gaɗa ayi ay balɗena ɗum wino ɗum jaɓay ceede ɗen sey kadi ɗum war ɗum wi e jaɓatake goɓɓe ko fuɗɗi jaɓugoɗe kadi ɗum war ɗum wi ay ɗum ali jaɓugoɗe to yimɓe kula iri non ɗum to amma joni komi foɗata hakkilo yimɓe meɗen en goni en kutinira e hakkilo meɗen en andi bo ko yanayi wato news ɓurtoyi ɗum diga reliable source kenan ɓurtoyi ɗum diga wato ɗati boktiki jangeten kutiniren e maki tarari kiɗatina iri kinane ki ɗum wato kotu hanjum waɗi taƴi ɗum wato hukunci to gimmajum bo joni jaɓugoɗe woni kenan is legal a jaɓayɗe kadi bo a hutinirayɗe a okkayɗe kadi bo ɗum okketeɗe jaɓaɗe inchallahu gimmajum bo yimɓe meɗen joni ɓe kuylo ɓe jaɓa ceede godunoɗoɗe to wuro fuu jangaɗe waddaɗe lumo inchallahu ɗum jaɓayɗe har ma gomnati bañe e wi'a balɗen nayi wodi goɗɗum state biyojum ta waddi ceede ɗum woni jaɓugoɗe to nodda hukuma to gimmajum joni fu ka hewtayi e noon inchallahu joni kan ta jangi ceede ma a waddiɗe to Allah jaɓiɗe jaɓeteɗe Allah laamiɗo to amin alhamdulillahi Allah balluma en sannan kadi komi ɓeɗata noddugo yimɓe meɗen musamman gonɓe nder ladde inchallahu fi ɗum daga har ɗum waɗama bo on nani ɗum innama to e ɗum kewtatoga to ɗum soƴƴata ko wuro ke yabono no mbiɗa andi ɗum mbiya to e ɗum jaɓa gara jaɓaɗe to an bo kafin majjinaɗe te ɗum mbiya ɗum ali jaɓgoɗe to ɗum no ɗum woni kanjum woni probléme ɗum to dama hundeji ɗiɗi kulaynoɗe en kula ay woɓɓe gomna en mbino ɗe mbare to leydi maɓɓe to state maɓɓe amma eɗe mbaraki jimbo koye dole ɗum heɗi koye woni ko kotu mbiyata sannan ko woni ko ɓangare shugaban kasa mbiyata to amma ɓe fu maɓɓe joni ɓe kawti ɓe mbi wala goɗɗum tomi taƴuma ayi bono leydi ndi jiiɗa fuu toni dey wala leydi ɓurdi cembe wato ko ɗum wiyata doka gondime leydi e wodi yanayi doka muɗum hande bo enen Nigeria fini en gi hundeji ɗi nono ɗi jehirta bañe sey keppanoy hunde ɗum ɗum wayi amma te to ɗum wima hunde ɗum doka yadike kotu waɗi stam dow hunde to wala goɗɗo ɓurtoy ɗo kadi wiya ana ɗum hanka ɗum ko bono ni no wiyata président metayi ko goɓɓe nana noy kan ɗon haala fulli joni na ɗum hanka a yetti dole joni tun daga giiɗa har kotu meti to inchallah wala goɗɗum hunde masala Allah ballu may to amma mala Musa rafa goɗɗum
kullum en gulla en biya wai leydi meɗen amma a nattini ka leydi men har joni en gettaki ko goɗɗe leyɗe mawɗe gettiɗe cigaba tarari haalanma cashless policy ɗum ɗo fa ɗum duniyaru gabago jangi tsari ɗum ɗon to wai enen ma nde gettoɗen tsari ɗum gattengo gayya e sawra leyɗe duniyaru sannan e ko zamanu wardi gimba ko e ɗum holla fa tsari ɗum nanti ɗum fa kusan tattalin arziki leydi bunƙasake tattalin arziki ɗum a duniya kamɓe ma ɗum bunƙasake to sannan joni ɗum kadi ɗum soƴƴo wuro nane aya anya en coƴƴata ko kadi bone ɗe karayen tattalin arziki iren ɗum nane wato mala abubakar tarari ayi ka halaka mima nane goɗɗe leyɗe ayi ɓe goɗɗinino to iri ɗum policy a hetti to amma wala no watta hande ɗum wiya daña ɓinguel hande ko bo biya hande biya ngel ummogel fuɗɗa yaadu dole ma ekkitiningel yaadu ngel ummake ngel wawi joɗago kafin ngel ummogel fuɗɗa yahugo a faami a umminta ɓingel hande kawai biyani ngel ummogel fuɗɗa yahugo a faami to gimmajum bo dole ɓe janga goɗɗum wato mataki gonojum wato yimɓe bono misali ɓe ekkitina yimɓe a hetti irɗuɗum policy a hetti wona hay koye hande fina suba ko ɗum wima hande rano gaɗata rano dillirta kode bo rano bowirnoɗa a faami bono no fo no rano bowirnoɗa heɗum wiya aɗum waylarima a to handi ɗum wiya to ɗon no bowunoɗa ɗo ɗuttuɗum waɗu ka ɗuttugo a hankali kota kadi raton to faɗɗatira ɗon to min giɗi faɗaji wato daidai ɓe bono irin agencies ɗum orientation agency handi gwamnati karfafo ɗum policy waddi fu to ɗum yaha ɗum wayitinana yimɓe ko'e dow policy ɗum ɗo sannan ɗum heɓa lokaci ɗuɗɗum ɗum yaha kadi ɗum ɓeyda kadi bo tawi ɗin al to bo ɗum raray bono tawi ɗum policy ɗum warayino goɓɓe andano ka majum goɓɓe nanayino meeɗa nana ɗum hekkoni ɗum ko ɗum fuɗɗini ɗum goɓɓe ma nani habaru majum to majum ayi handa ɗum wiya hande an tarari hoore ma yiya a wawai to handi dara goɗɗo mo ley maɗa ɗum wi fa imani maɗa fa ɗum hebbitatako dole ma a raari gonɗo ley maɗa joni to min mi wawai hunde min mi mi wala emi hutinira banque mi waɗa emi wodi transfert mi waɗa mi wala goɗɗum nde masala a yetti to sey mi rara mo ley am hanko mo wawai gonɗo ladde gonugol mi wima goɗɗo ma anda goɗɗum banki goɗɗo meeɗama andama no hutinirta POS ɗum anda noon no hutinirta ATM card anda no waɗirta transfert to ɗum hunde ta waddani ɗum hande biyamo rano mo waɗata ayi bono a waddanimo goɗɗum hunde keso sannan ay bo tarari congestion ma wari ɗuɗani network transfert sey warti ta waɗa transfert ta yiɗi ɗum dilla sey dai ummoɗa jemma ko bo ummoɗa daga fago fajiri waɗa transfert mala bakar tarari ɗum hunde ayi joni wodi ma kutiniroɓe ɗuɗum hunde ɓe gaɗa ka cutago goɗɗo sey jaɓa ceede mala bakare wodi goɗɗo Kenya ko diga heesi Kenya emi tokkamo ceede moymo o keyyanɗe to hande de balɗe tati mi ay transfer mo wi mo waɗi transfer to ayi joni iri ɗum hunde goɗɗo e bukati ceede ɗi kuuɗi hutinirade ceede yokkaki ayi wodi hunde waɗayi to Allah balluma en to alhamdulillah bo daga Allah waɗi gwamnati nani noddol ɗum noddi bo ɗum jangi mataki handi ɗum to Allah waɗa no woni mafi alkhairi so moti bo en jaɓɓoto haalanma yeeso haalanma suɓol sati jaɓɓi ɗum min tattaunake sosai dow hundeji ɗiɗo to Allah nder iko mum sey ɗum janyi suɓol ngol amma ngol eftama ngol horama kadi asabe nde ɗo garore to Allah yaari en to a gurguje koye woni haala maɗa ɗum ɓeydugo karfafanago yimɓe meɗen yigo aa to ɓe ɗum mbi'ino sati ɗuma to ɗum wari ɗum efti to a goɗɗo fa to ajandaji mum fa e ɗon non ma shot tsarinoɗi musamman haalanma ɓanglejiji e ɗon no hundeji an kan e ɗon no ma shot yimbo ko e ɗum wona ramadana fa waruway alarba ko alamisa to koyi woni ko noddata yimɓe meɗen yigo hunde nde ɓe waɗa muñal ɓe jangirani no nde wari hunde wonta ɗon nde ñalde go daga ɗon ɗum ɓeydata fa wartogo sey ma duuɓi nayi garoji to assalamu aleykum to mala aboubacar ayi ko fanni ɗum hunde kadi ɗum haalanma suɓɓol ngol ɗum waɗata ɗum wino ɗum waɗaygol wato sati jaɓɓi ɗum hey Allah wondi kadi ɗum ƴeftama sey ko ɗo ɗum sati garojum to Allah hewtini en to komi noddata bandiraɓe meɗen fulɓe hanjum woni in Allah en gaɗe muñal a andi iri ɗi hundeji bañe hunde to na an waɗata a wala iko e majum to dole gaɗa muñal kadi bo tokka non no tawirɗa ɗum ayi bo har ga Allah aboubacar tarari ayi yimɓe fa gaɗino schedules abubuwaji maɓɓe ayi e goɗɗo wino to jonira ko mbiɗa haalanma ɓangal goɓɓe jangille maɓɓe de sauransude tarari ayi to majum gin Allah yimɓe gaɗa muñal kadi bo ɗum wona bono en keɓi goɗɗum is an added advantage to meɗen gin Allah wona en ɓeyti taskanago hunde nden en ummana kene gin Allah kadi bo yimɓe meɗen ɓe gaɗa muñal to ɓe mbiya hande way ɓe ali haalanmo ɓe giya ɓe monni
ɓe biya ɓe jahata ɓe suɓoya. To a gurje daga wadda ka kun gita mahimmanci suɓol kamɓe gwamna'en dow shugaban kasa goɗɗo ya to daga waɗino ɗum shugaban kasa kanu woni ardiɗo leydi ay to gwamna'en ba ɗum ɗon hunde pamarum wonta ɗum ko woni mahimmanci ɗum ɗo ɗum dow ɗuma. Ai Malam Abubakar to mi wi'ay wato ko shafi mahimmanci dow ɗum hunde suɓol ngol wato suɓol ngol ngol ummaniɗe sey mi wiyama bono hangol ɓurani en to enen fulɓe. Ki hande to en daari en gi wakkatije saliɗe en gi'ay yimɓe meɗen ɗon to state ji no ɓe gaɗiri ka nattugo iri goɗɗi kalubaleji ayiye wodi goɓɓe gomna'en ummi ɓe mbima fulɓe joni durata ɓe kaɗi durgol to state maɓɓe gaba goo to ay joni ko enen daariɗen fulɓe hanjum wona en gi'ay ma to e wodi ko ɓuri ngol ɓurɗen ummanoɗen hanjum wonta ngol wato daidai ɗo ko da en gondi fa shugaban kasa mu yite dai insha Allah jamu to ni fa en gaɗa da ce gwamnati fa ɗum da en ba wai keɓe matsala to ɗum fa warti daidai lalle ummanoɗen fa suɓol gwamnati fa fiye ma en ummanino ɗangol shugaban kasa to Allah ballu ma en so modibbo miya a gurguje ɗo ni en fuɗɗay saurarago kamɓe nodduɓe so amma kafin ɗon a gurguje ɓawo hundeji ɗiɗi ɗiɗo ɗi memuɗen koyi to amma zai waɗu de muñal ha memi nane moye wonta ɗo ni. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam momin bollata. Allah rena mawɗo to leɗɗu waɗi momin bollata. a wonde muslim wore sehol bujiɗo to an gojo an woni fuɗɗan noddol ko woni gudunmuwa ma. to emi mbiya on dey farko de emi hinna on gabaɗe moɗon waɗana bakiri mo gonduɗa on ɗon fata alheri ton mako. Amin min getti. wato min ko noddaymi enen fulɓe de en andi neɗɗo fuu dulɗo dey Allah e wawa jarrabago en. Naam. dulɗo warti jarrabawa kam enen fulɓe ɓe ladde bo harga Allah ko min situation ɗum ɗon mi ɗuuɗa yerdago ɗum ba amma taa kadi waddi dama farko majum eɗon kance majum eɗon ɓe toroɗen alheri majum. Naam. Allah ɓeydanma en ko booɗi yeeso Allah anma gettinon jam ummoɗon jam. Amin muslim min getti sosai. Yawri to ma hewteke so muslim mo reke to ra noddo mo yeso kanko ma. Assalamu alaikum. Naam sa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mo min bonda. Jam kalawo. Wani jam no shammi. Ja alhamdulillah mo min boldata. Kana magana da mabau shuru tare da barakara. To wala baba da shigowa. Ba ala taka na ne ba kinka ala taka mutare da Allah mai da su gidajen su lafiya. Amin. Gaskiya cikin da gangamo akan magana masu ma'ana duk da dai muna kan kakkama fulafin kaɗan sama sama ne. Haka. Kan maganar wannan tsari na wannan kudi gaskiya cikin da gangamo masu ma'ana Allah taka mutane. Amin. Allah mai da su gida lafiya su tashi lafiya. Da fata faraga da ana karɓan kuɗaɗen nan ko? Da ce da fatan ana karɓan wa'annan kuɗaɗen a farar gada. To alhamdulillah a ci gaba da karɓa kuma ana bayarwa insha Allah ba matsala. Amin. To malam ba Allah ubangiji ya saka da alkhairi. To ra noddo mo yeso kadi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Umbani janna sauru kudu. Jam kala Allah ya tama. Ura jam. Jam kala mo min bollata. Indian alasan daga Guinness. Daga Roki da Sokwa. To wadi ba lasan jabba ma. Yawwa a kuma da. Ko ni gudunmuwa maɗa. Kamar yadda wani hanji yande aka were den hukun. Na'am. To Allah ya ruma in so noddol mako dillira goɗɗo nattoyi. Assalamu alaikum. Na'am. Amin bolla. Kuma wani modibbo daga mutane. To modibbo Usman jaɓɓama ko woni gudunmuwa maɗa. Walli to mi honi on mi jaɓɓake. To min getti sosai. To min getti e noddol maɗa ra noddol mo yeso kadi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To min getti sosai mo min boldata. To jaɓɓama modibbo ko woni gudunmuwa maɗa. Na'am. Na'am. Non. Non.
to min getti sosai Allah wada dun nan ne bodin amin min getti sosai na'am na'am non non na'am amin min getti sosai to miya kafin malam ranar dolden goni assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam na'am mamin bollata assalamu alaikum to miya noddol mako malam barra'u na'am wato halin masu ɓolngollo idan goɗɗum ko yahata na'am ayi ay jemmare go musamman e bone ɗum mbi'a jango suɓol ayi ay jemmare go ɗum tokkiti e taliyaji e maroji e manjaji e magiji e sheedo e jeɗɗam ɗum sendinani yimɓe sannan ko hokkatama mamaki hundeji ɗin ɗon sey giya ɗi gaɗi tasiri nder yimɓe meɗen piye e no shekata sey ɗum yejjita bone ɗe jaruɗen duuɓi nayi ko ƴaɓɓi ɗum yejjita kadi bone gonɗe yeeso min duuɓi nayi ngaroji sey gi'a goɗɗo dow ko ɗum hokkata ɗum kota kota ɗum ƴaɓɓaki ɗum 1000 ko ɗum 500 woy ɗum ɗon sey ɗum waylitana ɗum hakkillo min de ɗo emi waɗa mamaki musamman e ɗum wullira rewɓe min emi waɗa mamaki koye jeyi har hande kamɓe rewɓe ɓe ngala ra'ayi hoore maɓɓe ɓe ngala ra'ayi aqida dina maɓɓe ɓe ngala ra'ayi lanyol maɓɓe ɓe ngala ra'ayi ɗum koye woni ko amfanotoɓe kore ko bonnata ɓe malam bara woyto koye woti woni asali masala ɗum ɗo sannan ko woni maslaha fi ɗum ɗo to assalamu alaikum malam bakar tarari bono ɗum hunde ɗum biwɗa hunde ɗum e ɗum haɓɓa hoore hande gi'a neɗɗo a neeɓi a torro dow hunde amma gi'a nyandere go ɗum wara ɗum waylitanma hakkilo ma ayi ɗum hunde woni kenan hakkilo ma mo ngo hebbitayi ayi enen bono yimɓe leydi ko miya jahar plateau ayi en godi goɗɗum ɗum wiyata ardiɓe en ɓe ulama o kansi ko kadi bo en andi ko moye milol maɗa ngol hewti daga en joɗake en mbi en jaɓi ɓe ardo en to gimmajum min en mi'agin Allah ko ɓe mbi en fuu en gaɗe muñal en giɗi en giɗa en gaɗe muñal tokken ɗum min e miya ko ɓuranten kenan amma wonata way ɗum wiya min e shawar ɗum ɓe hokkata wonata yiya way waddanima goɗɗum hunde gaña jaɓugo ɗum e yigo am jaɓu ɗum kadi bo tun okkima ceede ma jaɓuɗe ñamuɗe amma tora Allah laamiɗo sutta ko ɓuri alheri kadi bo an umma wurta suttama gi'ata ɓuri alheri wato dai wawa mi jaɓa ceede sannan mi yaha mi sutta ko giɗi jamu abubakar maɗa ma haari nano a torimo hanko waddamma to ga Allah en jaɓu ceede amma to en jehi suptin mo hanki ranar dow yeso assalamu alaikum wa alaikum assalam momin bollata na'am moy oyamo Mr. Ali Usman mai maganin dabbobi o biwi ni kano ma himmango sosai mo himmano Allah sarki to mi nani bo mi yetti sosai yawa mi yetti yawri to rando assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah jam kala go momin bollata murtala ya ne kanai in sha sabon ta wala murtala san da shigowa wato ni lokacin da wani yanan gaskiya magana wannan kashin policy abin da yake faruwa kuma ta gwamnati a duba da ke tun da ta ga halin da ake ciki babu kudaden a hannun mutane ke an riga an saba ana yanzu abin da yi jirgin da ta kasuwa ka samu wani taransu a ke kuma in za ka yi taransu ta tsayawa kai da siyan kayan da kai zai siyarwa ana so zai ma taransu a fahimta ko. Malam Murtala to gwamnati ta duba ta janye wannan dokan a zaman da aka yi na kotu akan cewa za a ci gaba da karban wa'annan kuɗaɗe kamar da. Ina ni na fahimci wannan ni yanzu ina matsokaci ne akan maganar ne to wajen sabis ni za a yi transfer za ka samu yana ɗan bile ya kamata bankuna da nan ma a samu a ƙara wannan ƙarfin wannan ko da mutum ya je kasuwa ce ba ka samu in kace amma za ka yi transfer ne in ma ne ne za a riga an saba yawanci za ka ga transfer ki duk da ana karɓar tsohon kuɗin nan ma wajen ana ɗan samun matsala ɗan wajen matsalar transfer ɗin fatan za a ƙara duba wannan ɓangaren ma a samu kuɗi da kuɗi. To alhamdulillah amin malam Murtala.
alhamdulillah malam rawu maganar transfer din ana mugun samun matsala, amma kamar yadda suke faɗa yawanci yawan transfer din da ake yi ne congestion shine ya janyo wannan matsaloli da ake samu. Amma kuma ina ga yanzu da an reversing din wannan issue, to insha Allah nan ma za a samu sassauci da yawan mutane wajen yin transfer wanda network din insha Allah zai koma normal kamar da. To ga mai kiran mu na karshe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Jam kana ba mai min boldata. To ko ni gudunmawa ma da? Gudunmawa don na ɗaukewa nan da zan don kuma karkara a gaskiya kamar zai ɗin ko sai na da tuka wana hankon ke. To hajjajo na ɗum rewɓe ɓen kamɓe e ko'e maɓɓe suɓata mo ɓe ɓen giɗi. Rewɓe ɓen andi bo ko yata woni kamɓe rewɓe ɓen to ɓe jaɓi katiyel zaɓe maɓɓe ɓe suɓa mo ɓe giɗi, to ɓe ala goɗɗo tago haqqi ma wonta ɗum, wala taguɗo wala potuɗo wara bimara ko suɓata. To on jaɓi katiyel moɗon suɓe mo giɗɗon, ko da on nyami ceede wala dow kam mbiɗum ta jaɓi ceede a suɓay dole mo on ɗon yiɗi. Non. Non. Na'am. Amin min gitti. So miya a gurguje doka ɗo yawanci ko min gi'ata woni ton tagu anda gaba ɗaya to fuɗɗirta wawai yadugo e moɗɗum goɗɗo mo muɗum mo yerdodi e muɗum kanu wara inchallah waɗa gaydin mum hollay ɗum to koye woni to handi nyo'a mawɗo koni boliɗe maɗa ɗe kaci a gurguje. To ɗum majum kusu min en toroɗo bandiraɓe fulɓe gonɓe to ladde gonɓe to na nder gariri ɗo e gonɓe nder gariri en fu meɗen en kawte ɗin Allah burtoɗen suɓen ɗum bo en andi nafuye ɗum suɓongol en andi kon nafuye maɗo ɗum majum bo kadi en toro Allah lamiɗo suttane en ko ɓuri alheri Allah bo ardano en yeeso kadi. Amin. To alhamdulillahi hala kan ka karshe en getta kan Hajiya Sumayya Abubakar ardiɗo yaadu nduni han Allah balluma en Allah yinuma en satinga rojum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.